Wiyete ko Ro Alpha Condé, wo gooto heccata ñaamugol ñiiri. Mais piirugol non e hoore ñiiri, ɗum noon sa heɓi duuɓi goono ton aɗa duwa hirsude. Ko Ro Alpha Condé holli, wo armée on yo immo ƴetta responsabilité maɓɓe on, ɓe waɗa Mamadi Doumbouya coup d'état. Haa jooni no ko hoore Alpha Condé, ko kanko laami haa jooni taw Lagine. Yete ko Ro Alpha Condé, wo Paradis de la Vérité wi, si tawi réellement ko kanko laami haa jooni Lagine, ko kanko woni président Lagine haa jooni. Haa jooni hino ko hoore makko, ko kanko laami Lagine, ko kanko woni marde Lagine. Wiye ko Ro Alpha Condé na Turquie ton o wonata dey, o wiya mo laami Lagine. O iwa e Turquie ton, o ara Lagine, billahi palais makko no habbi mo. Palais Sékou Touréya no habbi mo. Mais o wata wonde Turquie ton, o wiya mo laami Lagine. Ko foke o iwa Turquie ton, o ara Lagine, billahi palais makko no habbi mo. Wiye ko Ro Alpha Condé siège ji makko ɗin, na Turquie ton ɗi woni dey. Siège ji makko ɗin RPG, ko Lagine ɗi woni. Donc siège ji makko ɗin kadi no habbi mo. Mais weltonde wootere ni tun, immo bimbi subaka yara ndiyam wulɗan, yara gosi. Immo wiya mélange Guinéen ɓe ɓen fof un coup ni. Tawata le, ko kanko ko Ro Alpha Condé ukki jama on e ɗum ɗo fof. Wiye ko Ro Alpha Condé, wo ɗum ɗon marsata dey. Ko Ro Alpha Condé holli, wo général Mamadi Doumbouya en, wo ko narcotrafiquant ɓe. E mon ko Ro Alpha Condé, si Mamadi Doumbouya en woni narcotrafiquant, an ka honɗum on sumati? Parce que ko an yani général Mamadi Doumbouya han France, adduɗa mo Lagine. Ko an créé o force spéciale. Ƴettuɗa général Mamadi Doumbouya waɗɗa kadi hoore force spéciale. Ƴettuɗa général Mamadi Doumbouya ɓanuɗa mo takko ma. Donc ça veut dire que si général Mamadi Doumbouya woni narcotrafiquant, parce que ko an wi ɗum. So woni narcotrafiquant, ça veut dire que ko Ro Alpha Condé ka woni président o narcotrafiquant en. Ça veut dire que ko an formi général Mamadi Doumbouya fi yo wonu narcotrafiquant. Wiye ko Ro Alpha Condé ha joni taw marɓe ɓen hakkil no wuuri taw. Ko Ro Alpha Condé, sa nananno Paradis de la Vérité, nananɗa nun Guinéen ɓe ɓen. Organise ɗa nun élection ji ɗin 2020. Ɗum ɗo waɗatano goy. Ɗum ɗo aratano goy. Hay si ɗum ɗo waɗayno, wiyeteno au moins an a organise no élection ji ɗin. Mais ko Ro Alpha Condé, wiɗa organise ta élection ji ɗin. Wiɗa an ko pouvoir ɗon mayata. Wiɗa Sékou Touréya ko fiima. Yejjutuɗa, an kadi aɗa laama. Laamiɗo ma on non, ko on ɗon laami ma, ko on ɗon laami ɓe menen kadi. On ɗon non o hinƴata sakko fero ɗaano. On ɗon o yiɗa tooñe. O tooñata goɗɗo. Kanko o yiɗa janfa. Kanko o haalata o gayna o yedda hoore makko. Donc ko Ro Alpha Condé, menen ko men tori hande, si général Mamadi Doumbouya jaɓay o nanana Guinéen ɓe ɓe, yo organise élection ji ɗin, kala gañiɗo o ƴetta laamu ngun o jonna on tigi. Soka ɓen kadi o accita ɓe. Menen men yiɗa coup d'état yirtintina men kadi ɓaawo. Parce que ko Ro Alpha Condé, ko wonda kon haalde ɗo, si général Mamadi Doumbouya waɗama hande coup d'état, wonɓe ɓen kadi arde ɗo, ɓen non kadi ko wiigol men kadi 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Ɓen non kadi ko non wiyata. Donc, menen men toraki ɗum Allah. Donc, ko Ro Alpha Condé, si tawi réellement ka président, artu Lagine, organise na Guinéen ɓe ɓen élection. Donc, kala gañiɗo o ƴetta laamu ngun, jonna on tigi, parce que a wi ka woni président. Hande kala tana ko Guinéen ɓe ɓen heɓi. Hande kala tana ko Guinéen ɓe ɓen woni e heɓude. Hande kala sonja ko Guinéen ɓe ɓen heɓi. Hande kala sonja ko Guinéen ɓe ɓen woni e heɓude. Ko Ro Alpha Condé aɗa tawa e nder mum. Aɗa tawa e nder mum hande, aɗa tawa e nder mum janngo. Parce que sa jaɓuno organise gol ɗum élection ji ɗin, ɗum ɗo heɓatano men. Mais a jaɓali. Wiɗa ko Allah mo to ha leydi ndin tagge. Joni non, ko Ro Alpha Condé may ka président, palais ma on Sékou Touréya. E siège ji ma ɗin RPG. No habbi ma Lagine billahi. C'est Paradis de la Vérité. Hakkille ɗe Allahu subhanahu wa ta'ala on okkilan ɗe. Billahi miɗa weltani Allahu subhanahu wa ta'ala on. Donc c'est Paradis de la Vérité. Et rien que la vérité. Et wassalam.